بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي يخلق ما يشاء ويختار. ثم الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, on Allaajo taguɗo en haa gasi, o moƴƴi e meɗen, o waɗi en julɓe. Hiɗen juula e Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, neliraaɗo yurmeende sabu kaaɗo diina, sabu ɗee ɗoo mofte. Hiɗen juula e maɓɓe, kamɓe e kala iwtirɓe ɓaawo maɓɓe haa ñalaande darngal. Hiɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu waɗu en jeyaaɓe e ɓen ñemtinayɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, iwtira ɓaawo maɓɓe haa ñalaande darngal. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, no hollirɗen non, ko wati kon hiɗen weltano Allah o taguɗo en. Hiɗen jarna mo kadi ko o waɗi en kon julɓe. Hiɗen weltano mo kadi, jarna mo ko o tawni en kon ndu ɗo lewru teddundu wi'eteendu lewru suumaye. Hiɗen toro Allah, yo Allahu okku en baraaji ko woni e mayru kon, o danda en kala boneeji ko woni e mayru, ya Rabbi, amin. Haray ɗon andi hanki hari e woɓɓe signal no vidéo on, tawi no kuppude moƴƴa, haray hande mi toro on, yen wattan yili no gasa ndaren hara vidéo on o signalaka hande. Waɗon kala ko wawɗon, fii ta ɓe signalu vidéo on. Si tawi no woodi ko wawɗon, si on ala kadi haray, la basa, inchallah. Si kuppi en artoye kadi. Ko woni tun haray onon wonɓe ɗo ɓen, ko yon préparo andon no gasa ka vidéo on kupa, kono so kupi kadi haray en reconnectoto. Haray ko yon ndaaru toujours ka page, on wawa yiwde kadi si en arti nouveau vidéo on. Ay, woɓɓe yiya oɗo tun ɓe sikka ko oɗo ara, ɗum on kupino, wonde kupa inchallah. Si kupi tun haray ko yon andu, na enen ga kupi, so na hara en waynodiri. Tanke en waynodiraali si kupi, ko yon andu haray wona immorde e meɗen, en artoyay bi idnillahi ta'ala. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, inchallahu ta'ala, hiɗen faala jokkitagol ko yowondiri kon e yewtugol fii nde ɗo deftere Allahu subhanahu wa ta'ala. E ɓuccugol seeɗa ko Allah yewti kon e nder Qur'aana makko on, artiren ka haala meɗen. Fii honɗum? Nde tawno ndu ɗo lewru ko lebbi tawandu e lebbi Allah ɓurɗi teddugol ɗin ni. Ko e ndu ɗo lewru kadi nde ɗo deftere Allah subhanahu wa ta'ala woni ko tippina. Jooni non enen julɓe ɓen, normalement en maraka heɓen ɓuuɓeendi ɓernde. En maraka ɓernde men nden ɓuuɓa. En maraka hakkille men ɗen tranquilliso. En maraka heɓeten fowtaare ɓuri jentagol daaluye Allah on subhanahu wa ta'ala. Normalement ko ɗo heɓata ko wiyetee kon peace. Ko ɗo arata dartoɗa yi'a hoore ma, ndaara ko honto fewndiɗa. Yarli hiɗa haani ɓeydugol, ka hiɗa haani wonugol ka wonɗa ɗon. Ɓay wi'ataake ya uyto. Walla ka e nder sengo moƴƴereeji ɗin, ɗo no moƴƴi ka wonɗa ɗo ka a ɓeyday. Amma talemme ka boneeji, yarli no woodi ko duwaɗa accude, ka fewndo ɗo fof no moƴƴi. Ko ndaarolgal meɗen ngal ni, musiɓɓe julɓe tedduɓe, Alqur'anul Karim. Allah subhanahu wa ta'ala nde o tippinno nde, o wi'ani tun kitabun deftere, ko o wi nde Alqur'an, ko jangeteende, taske, yani wattane hakkil, gollitire ko woni ton kon. Ko ɗum waɗi, si o fuɗɗori wi'ugol nde, no jangirɗen non hanki, o wi hudan lil muttaqina, ko nde peewal. Nokku goo o wi'i nde ko nurun, ko nurun. Allah wi o tippini Alqur'an on, o waɗi nde nurun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haray, hanki en ƴettuno fuɗɗiɗen ka Fatiha, jannguɗen, arɗen ka Alif Lam Mim, yewtuɗen Allahu subhanahu wa ta'ala, himo sélectionné yimɓe ɓen, waɗi ɓe e trois groupes. Wi'uɗen groupe arano on, ko nananɓe Allah ɓen jaɓani mo, ko ɓen o ati situde. Ko ɓen o ati kontude, ka fuɗɗori ɗon, "Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqina." Donc, o fuɗɗi sitirde yiɓɓe makko ɓen, moƴƴuɓe makko ɓen taho. Jooni non o aroyi, o yewti kadi fii ayɓe makko ɓen, tawɓe ɓen o tagiiɓe, o moƴƴike e maɓɓe, o waɗaniiɓe kala ko haana waɗeede kon, kono ɓe dartike mo, ɓe waɗi honɗum? Ɓe dartike mo, ɓe wi'i waawaa wonde, haanaa kanko tun ka o rewe, walla o duwaaka reweede, walla kamɓe on ɓe sali, ɓe gomɗintaa few, ɓe hoolaaki few wondema ko kanko tun rewetee. Ɓe anndi non ngoy himo woodi, hiɓe hooli himo woodi. Kala keefeero mo yi'uɗon ka hoore leydi ɗo, himo jaɓi wondema ko wi'etee kon tawhidur rububiyya, wondema ko Allah jeyi mo, Allah no woodi ɗum, hiɓe jaɓi ɗum. On faami, buy e maɓɓe. Ɓay woɓɓe kañum kan no woodi wi'uɓe tigi tigi on Allah alaa hay gooto taga o aduna, ɗum ko ni tun fettiri. Donc, alaa wonɗo contrôlude. No woodi e ɓen, mi fottiɗo e mawɗo, wallahi. Ka mi woni gollude ɗon, mawɗo mo 80 ans et quelque, so yi'i mo, wallahi, on sikkay haa jooni ko marɗo 50 ans ka meɗen. Marɗo 80, mi sikki ko o wilan 83 ans. Kono haa jooni mawɗo on himo gollude, himo wakkili. Mi landi mo min ni ko honɗum waɗi an haa jooni ɗa yeɗɗiri ni? On yiɗa anndi ko honɗum sa nawyi a waalike ka suudu a maayay heña. Donc ya immo waɗa activité, kanko ɗum non o hooli. O wi ko ya yaw jinda, wakkiloɗa. Min ni, ok. Min ni an ka wonɗa ɗo, ko non diina ma kan? Woni kanko alaa diina. Min ni fii honɗum wo, parce que diina fus alaa. Hay gooto tagaamo kanko. Imo anndi kanko o, ko ni o ariri ka aduna ɗo. Kanko kadi o heɓi ɓiɓɓe makko ɓen. Donc so o maayi kadi lanni. On faami, kono ɓayna to wonɗen, no gasa ñande goo ara yewtugol fii makko, ko honto min e makko ko min yewti kon, kono sen ƴetti ɗum ɗon hannde juutay haa yalta e darsa meɗen on. Ko anndingol en tun, no woodi woɓɓe ɓe hoolaaki Allah subhanahu wa ta'ala, no woodi. No woodi woɓɓe ɓe hoolaaki ɗum. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray wi'uɗen si Allah moƴƴike e meɗen, o anndini en enen Allah no woodi, haray ko en wakkilo e jokken ko okki en kon. Naam, ko ɓe wi'uɗen ko ɓen woni ayɓe Allah ɓen, alkafiruna, ko ɓen o yewti en hanki, e o inni, "Inna alladhina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." O wi no woodi e maɓɓe tawɓe si a waajike ɓe wo, a waajaaki ɓe wo, ɓe gomɗinta few. Nde tawno Allah on soki ɓerɗe ɓee ɗo ɗen ɓe faamata diina kan. Jooni no wi'uɗen troisième groupe on, ko on Allah faala yewtugol en hannde. Ɓee ɗo troisième groupe on, ko yimɓe ɓe Allah tigi jenteno Allah siforiiɓe ɓen. Ko ɓee ɗo wi'etee munafiqun. Ɓee ɗo, si a ndaaririiɓe ka julɓe, wi'a hiɓe ga. Si a ndaaririiɓe ka heeferaaɓe, wi'a ko ton ɓe woni. Ko Allah wi kon ko muzabzabina. Hiɓe, yani ko ɓe flipayɓe hoore maɓɓe. Ɓe alaa ɗa, ɓe alaa ɗa. La ila haula'i wala ila haula'i. Ɓe wonira hay nokku e muɗum. Jooni non, ɗum ɗo no hulɓini, sabu ɓee ɗo ko nodditorɓe l'islam. Buy e maɓɓe. Idan julɗo no haani wattande yila, o darto ɗo moƴƴa, o ndaara est-ce que wala nder ɗo. Allah daali ba'da, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim." Ɗo en fuɗɗaade, haray yejjitaali fii paykoy meɗen koy telmi leɓɓe wonɗen waɗande duɗal ngal. Haray no hollirɗen non jama on wakkilike moƴƴa, kono haa jooni ɗo haray ɗen tori ballal sabu en heɓaali taw hay fayda hay beru fuɗɗoode nden. Jooni non masonɓe ɓe yahi darnugol duɗal ngal telimile hankin ko ton ɓe waali. Hannde ni haray ɓe golle ɗen inchallah. Haray so on ndaari vidéo ji men feƴƴuɗi ɗin, on yi'ay ɗon numéro ji men Zelle ɗin e numéro Orange Money on. Hay so ko 1000 francs heɓata, waɗan ɓe, sabu koy ɗo paykoy ko haana koy waɗaneede. Hikkiten ɗon toroɗen Allah yo Allahu yaltinan en nawnuɓe ɓen, yani sokaaɓe ɓen fof, haa hewta o musiɗɗo meɗen wi'eteeɗo Mamadou Baylogi ɗo Fulɓe, yo Allah newnu o yalta kan kadi. Naam, musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allahu tabaraka wa taala o daali ba'da, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim." O wi, "Wa minan nasi", no e yimɓe ɓen, ɗo ka Suratul Baqara, ka aaya jeɗɗaɓo wonɗen fuɗɗitaade hannde, fii faalaaɓe ɗaɓɓitugol jokkita en ɓen, inchallah. Suratul Baqara, aaya jeɗɗo. Allah daali, "Wa minan nasi", no e yimɓe ɓen, "man yaqulu", ɓen ɓe no wi'a, "Amanna billahi", menen de men gomɗini Allahu on, "wa bil yawmil akhiri", men gomɗini kadi ñalaande darngal nden. Allah inni, hey, wattane hakkil moƴƴa onon julɓe ɓen faamon. "Wa ma hum", ɓe wowluɓe ɗiɗo konnguɗi, "wa ma hum", hara ɓe wonaali few, "bi mu'minina", gomɗinɓe, ɓe wonaali gomɗinɓe. Ko ɗum Allah woni wi'ugol en ɗo, no woodi e yimɓe wi'uɓe ko ɓe julɓe, kono tawa naa ɓe gomɗinɓe few. Jooni non wattanen hakkil ɗo, ɓay enen ɗo fof ɗen wi'i ko en julɓe. En fof hiɗen wi'i, ɗen jaɓi ko en julɓe. Kono jooni ndaaren yarli ko honɗum woni ko Allah faalaa kon, ko ɗaɓɓi kon e meɗen. Jentoɗen ɓee ɗo ɓay ɓe wi'i ko ɓe julɓe. Kono Allah fennii ɓe, Allah wi'i wonaa ɓe julɓe. Ko honɗum waɗi haa Allah wi'i wonaa ɓe julɓe? Fii honɗum? Fii enen wota en yanu e on problème. Allah daali, "Wa ma hum", ɓe wonaali few, "bi mu'minina", gomɗinɓe. Fii honɗum? Allah no jaabaade en. Allah daali nde tawnoo kamɓe, "yukhadi'una Allaha", hiɓe eɓɓa nde ɓe janfoto Allah subhanahu wa ta'ala. Woɓɓe fira ɗo ɓen na hiɓe janfaade Allah. Ɓe waawaa janfaade Allah. Tagaaɗo waawataa janfagol Allah. Ko woni o eɓɓay. Yukhadi'una Allah, hiɓe eɓɓa nde ɓe janfoto Allah, walladhina, e nde ɓe janfoto kadi ɓen amanu gomɗinɓe Allah tigi, tigi, tigi. No woodi yimɓe hakkunde meɗen, ɓe wiyay ko ɓe julɓe, kono ɓe eɓɓa, hara ɓe faala janfagol Allah, waɗa politique, ɓe faala janfade julɓe ɓen. Allah daali, kono non, "Wa ma yakhda'una," ka goonga tigi tigi, ɓe ala janfade illa anfusahum, si wona wonkeji maɓɓe ɗin. Kala desiduɗo janfoto Allah, janforomo diina kan, janforo julɓe ɓen sabu diina kan, Allah wi haray o ala janfade si wona hoore makko. Ko woni tun, "Wa ma yash'uruna," ɓe sowaali andude ɗum. Ɓe meeɗaali andugol kadi ko a hoore maɓɓe woni janfade. Hiɓe bonnude, kono hiɓe sikkude ko Allah ɓe woni janfade. Hiɓe sikkude ɓe janfade julɓe ɓen, kono ko hoore maɓɓe ɓe woni janfade. Ɓeɗo ko homɓe ni? Ko ɓeɗo tawi imanu maɓɓe on tabitali ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe wi ɓe gomɗini Allah, kono ka ɗengal, ka ɓernde ɓe gomɗinali. Ko honɗum woni ɗum? Si ɓe wondi e julɓe ɓen, ɓe yiwtira ɓaawo maɓɓe. On juuliday, on hooriday, on waɗiday piiji ɗin, kono si ɓe heɓi tun corfum, ɓe woni ka juulataake, ɓe juulata. Si ɓe heɓi tun corfum, ɓe woni ka hoorataake, ɓe hoorata. Ɓe tabintinaka ɓernde maɓɓe hoorangol Allah, ma juulangol Allah, ma ɗum ittugol zakka. Si ɓe heɓi tun ka ɓe yeddira aayeje Allah ɗen, ɓe wakkiloto ɓe waɗa. Yani ɓe salo commande Allah o. Si ɓe heɓi jawdi, tawa ɓe mari feere ɓe ittata zakka. Si tawi tun hiɓe mari feere ɓe itti zakka o, si tawi goɗɗo forsi ɓe, ɓe ittu zakka. Exemple, hiɗa wondi e ɓeyngu ma, ɓeyngu ma ko moƴƴo, o ittay zakka, o inna modi, Alaji en, ma Musay kaari, itte zakkaji mon ɗin. Tawa a faalaka itto zakka few, sabu a sali few, a yiɗa ittugol. Kono ittira ɓay tun, wondema feere ala. Ɗum faami, safe ɓeɗo, ko hollayɓe wondema ko ɓe julɓe, kono ko ɓe woni hollirde, ko beru on kamo ɓe wondi e julɓe tigi tigiɓe ɓen, non fiita ɓe hersu ɗon, fiwata ɓe monane, fiwata ɓe yaltine e nder groupe julɓe ɓen. Ko ɗum ɓe inni, kamɓe kadi ko ɓe julɓe. Jentoɗen tun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah daali, "Wa ma yash'uruna," ɓe sowali andude ko wonkeji maɓɓe ɗin ɓe woni janfade. "Fi qulubihim," hino ka nder ɓerɗe maɓɓe, "maradun," nyaw, nawnare nafiqiyagal. Iɗon andi ko ko wiyete nawnare, wona ko ɓandu ndun musata ma kon tun. Ko ɗum waɗi, karama koɓɓe ɓe innay an a julɗo on, iɗa duwa joɗagol wonde ndara, est-ce que si ɓandu ma ndun no selli, est-ce que diina ma kan kadi no selli, est-ce que ɓernde ma nden no selli? Hara na ko yayten kon tun ɓe waɗana en test, ɓe innama ɗa mari ɗum ɗo, ɗa mari ɗum ɗo ka ɓernde ma, accuto na ɗum ɗon. Ko diina maɗa kan, hakkunde ma an e Allah. Est-ce que ɗa selli ton? Est-ce que ton no laaɓan ma? Ruhu ma ɗo. Diina ma kan. Idan Allah wi woni ka ɓerɗe maɓɓe maradun, nyaw nafiqiyagal. Ɓay non joni ɗum woni nder ton, tawi ɓe sali fewude, ɓe sali moƴƴude, ɓe sali wonde place maɓɓe on ka Allah. Allah wi, "Fa zadahumullahu," o ɓeydani ɓe non kadi joni maradan, nyaw nafiqiyagal. Musidɓe julɓe tedduɓe, tagaɗo, si Allah suɓi kema, o hokkima o l'islam, haray no hani ka wattana hakkil moƴƴa, fi hon ɗum surtout, surtout tuma weddiɗa an tun. Ma tuma heɓuɗa liberté totale, tawa hiɗa wawi waɗugol bone mo faalaɗa. Tawa hiɗa wawi wadde bone mo faalaɗa, haray hiɗa hani wattangol hakkil moƴƴa, fi hon ɗum. Wota a weddo ɗon bonna Allah ha Allah tikkane. Si Allah tikkanima, tawa hannden kadi, yani, o ɓeydete majjere. No woodi yimɓe, ɓe moƴƴay ka Allah ha Allah uttana ɓe laawol peewal ngal few. Tawa kala ka ɓe yehi hannden kadi, ko newaare, ko laaɓal, ko moƴƴere. No woodi woɓɓe, ɓe bonnay Allah ha hanki en explique ɗum. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, goɗɗo no bonna Allah ha tawa tuba kala ɓe toɓɓay ka ɓernde makko ha bonnereji ɗin ɗuuɗa, hara o tuubata, on say Allahu on ferma ɓernde makko nden tawa o miijata ko ko moƴƴi hande kadi. Idan, si ɗa humpa hoore ma an neɗɗo on, ɗa humpa andude est-ce que ko a moƴƴo, est-ce que ɗa tawa e ɓe Allah faala ɓen, est-ce que ni ni ka wonɗa ɗon Allah no reconnaisse ma wonde ma hi an ko a min ibadihi salihin, ko a jiyaɗo moƴƴuɗo, ndaaru tuma wirniɗa an tun, kon ɗum wonta hakkunde ma e Allah. Tuma tawi goɗɗo rentama, ko waɗata kon fuu, est-ce que ko wonɗa ko wadde hakkunde ma e Allah, ko non waɗirta hakkunde ma e yimɓe ɓe. Ko ɗon andata. Par ce que ɓeɗo, Allah daali ɓay tun ɓe woni ɓe heɓino nyaw naafiqiyagal ngal, ɓe fuɗɗorike ɗum ka ɓernde maɓɓe, Allahu on ɓeydaniɓe, fa zadahumullahu maradan, o ɓeydaniɓe nyaw naafiqiyagal. Walahum, hino wodani ɓe, adhabu lette alimun muusuɗe. Musidɓe julɓe, si Allah taguɗo lette ɗen tigi, o wi hunde ko muusunde, wallahi haray nden ko muusunde. Si Allah wi goɗɗum ko ko muusi, haray ko ko muusi. Jon no wiwɗen ɓe ɗo, ko juulay ɓe goyni wonde, ko waɗay ɓe golle l'islam, kono tawa wona anniyaɗe ka ɓernde. En andi ɓe ɗo wona heferaɓe ni. Ko ɗo si innuɗen, Allah ɓayo fuɗɗike sura on Suratul Baqara, o addu gomɗinɓe ɓen o classe ɓe feere, o addi heferaɓe ɓen o classe ɓe feere. Jon non o addi mixuɓe ɓen. Wiyete ko mix, ko ko ukkodiri kon. Hiɗon andi, si a ƴetti ɗo nendi foññe, beru anduɓe ɓen Fuuta Jalo men wolande ɗo. A ƴetti foññe, nendi, una ko ha laaɓi pos, liila, loota ha laaɓi pos, liila, ɗon andi no nendi foññe wayi non, hara ko lootani, ɗum ɗon rawniri labano. Si a wallini ɗa, hiɗen andi arɗo wo, haray no andi ɗum ɗo ko foññe ni ka. Si a hollimo, haray no wela mo ƴettugol defa, foññe no nafitore ka. Si a ƴetti innen pootiru tew foññe, ma ɗum innen korel tew foññe, beru anduɓe ɓen pular. A waɗi ɗa, a etoyi njaare, daneri pen, korel tew a waɗi ɗa. Si goɗɗo ari, a wimo hino njaare on, e hino foññe on ɗo. Ko ɓuran ma wo, ko falɗa wo ƴettu. Si mo haton jini e njaare, ko njaare on o ƴettata. Si mo haton jini e foññe, o ƴetta e foññe on. Kono musidɓe julɓe tedduɓe, si a ƴetti ɗi ɗiɗi a ukkindiriɗi, a mixi korel tew foññe e korel tew njaare. A wi goɗɗo yo ar o sirindira ɗum ɗon, o arata ɗum no minute goto o ƴetta o yaha. Ko ma taho o jooɗo o ƴetta tan o sendindira. Awa sen ndaari ɗo, ka naafiqiɓe ɗo, Allah ƴettu tan makko on, o ƴettani naafiqiɓe ɓen ɗo, yani page ɗiɗi fayda. Ɓeeɗa fof ko ayaji linji seeɗaji ni o jonni en ɗo, ka Suratul Baqara. Kono nde arno fi naafiqiɓe ɓen, fi tawi ɗon no jiiɓodiri, no mixi, fi en faamu, ɗon o ƴettu tan makko on, o explique ni musidɓe julɓe tedduɓe. Allah daali, ɓeeɗo, naam, o ɓeydiɓe nyaw naafiqiyagal hino wodani ɓe lette muusuɗe. O wi fi hon ɗum, bima kanu, sabu konko ɓe laatino, yakdhibuna, hiɓe fenna diina Allah kanka ɓerɗe maɓɓe. Ɗo wona ɗengal ngal. Ɗengal ngal ino wiwde la ilaha illallah. Golle ɗen no holli ɓe juulay wonde, ɓe hooray wonde, si ɓe wondi e julɓe ɓen. Kono si ɓe wondi e heferaɓe ɓen, ɓe waɗata. Allah wi sabu non ko ɓerɗe maɓɓe ɗen fenni kon diina kan, ko ɗum waɗi si ɓe mari lette muusuɗe. Ko ɗum waɗi no woodi e juulayɓe, taw ɓe memoya yiite nge, yo Allah dandu en tawede ɓen, yo Allah waɗu en julɓe moƴƴuɓe. Amin. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi ɗo, ɓe ɗo o, jentoɗen ndey mo décrivude ɓe. O wi, "Wa idha qila lahum," si ɓe wi'anama, kamɓe ɓe naafiqiɓe ɗo o, si ɓe wi'anama koni, "La tufsidu," acce wota on bonnu fil ardi ka leydi. Qalu, ɓe wi'a, "Innama," ande, "nahnu," no menen, "muslihuna," ko men wonɓe e moƴƴinde, men ala e bonnude. Allah wi si tawi woni ɓe, ɓe fuɗɗike wadde bone, ɓe yimɓe naafiqiɓe, si julɓe ɓen inni ɓe moodi, ɓay ko a julɗo, accu waɗugol ɗum ɗo, ɗum ɗo moƴƴirani, wota fiimu moodi ko a julɗo, accu fiimugol, accu yarugol beere, accu jokkugol rewɓe goɗɗo, accu waɗugol ko harmi, accu wujjugol jawdi goɗɗo, accu ñoore. Ɓe inna moodi, menen men ala wadde ɗum, menen ko golle moƴƴe men woni waɗude. Kala ko ɓe woni wadde ko boni, si julɓe moƴƴuɓe ɓen inni acce wota on waɗu ɗum, ayi Allah ko inni kon, "Wa idha qila lahum," si ɓe wi'anama, homɓe woni ɗum? Yani fewndo ɓay ɗum ɗo ko fewndo sahaba wonno, kono ɗon andi Alqur'an, no tawa e ko welni kon Alqur'an, tawde nde yewtayde piinelaɗo sallallahu alaihi wasallam, hara ha joni ko nde woni yewtugol kon, no fewndodi e mayre fewndo hande. Ɗo ko sahaba ɓen hari si ɓe fotti e ɓe yimɓe naafiqiɓe, ɓe inna moodi accu waɗugol ɗum ɗo, accu waɗugol ɗum ɗo. Ɓe yi'a inna menen ko men wonɓe e moƴƴinde, men ala bonnugol goy, menen ko men moƴƴuɓe. O yi, ala Allah wi awa faame onon julɓe ɓen, kala ka yiwɗen ala, Allah no précisant nden, na ko ɓeeɗa woli ko woni goonga, Allah no yewtuden ko woni goonga. Ayi kamɓe ɓe inni, "Innama nahnu muslihuna," menen ko men wonɓe e moƴƴinde, ɓay ɓe waajama. Ɓe wi kamɓe ɓe ala bonnude. Allah wi ala faame onon julɓe ɓen, nane watta non hakkil. "Innahum," no ɓen wawɓe non, taw ɓe on yiyay ɓe hiɓe yeddude Allah, hiɓe salade rewgol Allah, kono ɓe inni ko ɓe groupe julɓe. Allah wi "Innahum," no kamɓe, "humul mufsiduna," ko kamɓe tigi woni bonnoɓe ka hoore leydi ɗo. Ko kamɓe tigi ɓuri wonde bonnoɓe, par ce que hiɓe jillondiri, a famata ko lawol hongol ɓe woni. Heferaɓe ɓen ɗa andi ko heferaɓe, sa ɓe no laaɓa amma oɗo ko kefero. On faami? Kono ɓee ɗo a sendindirta ko julɗo ni ka wona julɗo. Yani himo nodditori julɗo kono o ala gollude golle julɗo. Allah daali walakin, o yiɗo kadi, walakin ko woni la yash'uruna, hay ɓe anda, kamɓe tigi ko kamɓe woni bonnude. Onon sen inni hay ɓe anda, na en sikkuɓe bonnude, ɓe anda hiɓe bonnude. Hiɓe andi hiɓe bonnude, ko woni ɓe anda kamɓe tigiri, awa Allah kontino ɓe kamɓe woni bonnoɓe. Hiɓe sikkude kamɓe, ha joni ɓe moƴƴinay woni. On faami? Allah daali, "Wa idha qila lahum." Jentoɗen ɓe ɗo no moƴƴa, moƴƴa wattanen hakkil. "Wa idha qila lahum." Si ɓe wi'anama, ɗo ha joni wi'uɗen ko naafiqiɓe ɓen ni. Si ɓe wi'anama aminu, koni gomɗinire, kama amana nasu, no yimɓe moƴƴuɓe ɓen gomɗiniri no. No yimɓe moƴƴuɓe ɓe sutiɗen ɓen, no karamokoɓe meɗen, no taalibaɓe ɓen, no jama on fewiri non, koni onon kadi gomɗine fewon. Kama amana nasu, no ɓe yimɓe moƴƴuɓe gomɗiniri non, qalu ɓe wi'a, ɓe jaabo honɗum. Ɓe wi'a, "Anu'minu, e hiɗon sikka menen men gomɗiniray, men waɗiray, kama amana sufaha'u, no ɓe yimɓe njofoɓe komoɓe gomɗiniri non." Subhanallah. Ɗo andi ɗum no fewndi hande e men moƴƴa. Yimɓe ɓen ɓe aray ɓe inna he, sa inni ɓe waɗu ɗum ɗo, ɓe inna he, fewndo har, mi anda fewndo ɗo. Kono ayya no buni en na ama ɗo koye ustaz hoy, koye ɗuma hoy, sefe hara on mo yiwɗa ɗum tigiri. Ayya mo tun tawa oɗo ko gengsajo laaɓuɗo, kono biro makko ko julɗo, baabe makko ko julɗo, ngal maɓɓe fof ko julɓe. O jooɗo o innama, sa inni yoɓe gomɗin, yoɓe waɗu ko moƴƴi kon, o inna modi, min mi wa'atano ɓe ɗo wayri non. Ndarino o ɗo wayi, ko ɓe wiyayno kon kam en kaari ɗe ko balare ni. Allah wi ɓe wiya kama amana sufaha'u. No a sikkude men wa'ay no wa'i non ɓe yimɓe njofoɓe, komoɓe, ɓe wata ɓornagol. Ndaari ka yuɗa ɓe wono wayri ni ba'oy muɗum, ma ɗum ka yuɗa o wono ɓorni tun jilbabu wi ɓalewi. Subhanallah. Allah no andi en musidɓe julɓe. An ɗa sikka min mi ɓornoto no o ɓornorto non jilbabu wi ɓalewi no buumi tun anda ko jokki o, o fina, o anda ko o faala. Ko ɗum ɗo ɓe jaaboto. Ko julɓe non ngoy woni jaabagol ɗum, anduɓe la ilaha illallah. On nani ko Allah wi kon, safe ɗo ko faala ɗen ya en faamu, kala ko diina ka yamirma musidɗo julɗo. Si tawi Allah newnanalima waɗugol, wota a sabutu wonɓe wadde ɓen. Toro Allah, ɓay ko Allah jogii ɓernde nde. Wallahi, no woodi yimɓe tawnoɓe ko añuɓe l'islam, Allahu on wurti ɓe tawi ko kamɓe defandata l'islam o. An kadi jande go hawnaki, fi hande a sali few ɓornagol conci l'islam. Fi golle ma fo ko yahugol waɗugol tun paariji ko ɗumanni. Hawnaki nyande go Allah fewna ɓernde ma nden, o yurmina ma. Kono non, wota sabutu julɓe makko ɓen. Wota sababu jokkuɓe ko diina makko kam wi'i kon. Ɓay wallahi, l'islam himo yewti ko honno sonnajo ɓornorta. Ko jaɓen ma salo ɗen. Hiɗe wuuri hande monde tawɗo, yimɓe ɓen koye wirto yalta. Ko pantalonji sexy, ko dolokaji sexy, ɗum non worɓe ɓen e rewɓe ɓen fuu. Kono non wota en yejjitu dey ko Allah wi en ko, wota en salo ɗum. Ɓay tun en wi hiɗen jaɓi la ilaha illallah, wota en critique wonɓe wadde ɓen. Sa yi goɗɗo no waɗi jilbabu, no ɓorni, no buumi, ma no ɓorni conci yottiɗi, o tawi o ko komojo ni, o ko njofojo ni. Ko ɓen goye Allah woni wolde ɗo fi mum. Ko ɓen Allah wi ɗo, ɓe naafiqiɓe ɗa, ɓe wi'ayno si ɓe innanama onon kadi a gomɗine, jokkoɗon ko ɓe ɗa jokki kon, ɓe inna ɗa sikka menen men wawa ɓe njofoɓe. Menen men wa'ata non. Min mi hakkitata waare, mi peñata waare anden, mi wata ɗum annagol ɗum, ndaari no ba'i wa'iri, ndaari no ɗum kaaniri. On faami? Ma ɗum min mi taƴata tuuba. Sa waɗata, toro Allah yo Allah on hawrindine an kadi arsika ma an kadi nyande go feewa wawa no wa'irte no. Kayuɗa o wono sekki tun deftere, kañum no haɓɓiti tun ko janngugol tun wurata. A faami? Fi hande an fof no marsude. Hande konto ma on no heewi, muɗi no heɓaade, ɓiɓɓe ma ɓen fof no selli, alhamdulillah. Allah wi ɓe ɗo o, ɓe ɗo, ko ɗum waɗi Qur'an on, enen en alaa go yawgol few, en décortiquer seeɗa seeɗa, na hawjugol wonɗen. On faami? Allah daali, ɓe ɗo, ɓe wi'a, "Anu'minu kama amana sufaha'u?" Allah wi, "Ala innahum humu sufaha'u, walakin la ya'lamun." Allah wi seleɓe ɗon, yo ɓe wowlu ɗum. Ɓay tun ɓe wi'i ko on komoɓe, onon julɓe ɓen, onon jokkuɓe diina an kan, onon wakkiliɓe wonɓe yamirde ko moƴƴi ɓen, onon représentuɓe l'islamu an on, tawa goɗɗo yi'a on tun ka yaasi anda ko on julɓe. Si goɗɗo goo wi'i on ko on komoojo, tawa on kadi ko tawanooɗo e groupe mooɗon on, haanunooɗo wonde julɗo, Allah wi'i accee mo ɗon. Faamee tun ɓen waɗuɓe ɗum, wallahi kamɓe tigi woni njofooɓe, ko woni tun ɓe annda. Ko kamɓe tigi woni njofooɓe, ko woni tun ɓe annda. Musidɓe julɓe tedduɓe, ndaaree Alqur'aana arɗo depuis 1400 et quelque no yewta en, tawa koko fewndi hannde. Koko fewndi hannde wonɗe yaadude e muɗum. Sabu Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i honɗum? Ɓee ɗoo, sa ndaari an oo ɗoo banndiraawo, ƴetten exemple e onon banndiraaɓe ɓen, accon hakke, wonaa yawagol gooto. Naa yo gooto yi'u ko kanko moni ño'o, mi anndaa on onon wonɓe ndaarugol lan ɗoo ɓen fof, kono en yewta tun woni en général. Si en ndaari sonnaajo ɓorniiɗo haa conci yotti, min naali buumiiɗo goy min, kono wi'en ɓorniiɗo conci lislaam, hara mo ɓorni ko yotti, himo respecti hoore makko, o yalti. Hara na waɗugol koye robe e hannde waɗu koye sexy, tawa hara ɗo ko innen ko no lislaam o faalira non ɓornoriɗa. Si a yalti ka yaasi, hakkunde mon e Allah, e wi'ata goy waɗata, kono ko njelo suusu ma darnugol lanndo ma fii njaatigiyaagal. Ɗum non e leyɗen fop. Leyɗen fop, kala ka yawɗa haray ɓe respecte ma. Ƴette exemple ka suumayee ɗo. Ɓay ɗo ɗen anndi fof fewndo ɗo ko hajjaaɓe, fof fewndo ɗo ko masha Allah, ko sayyidat. Fewndo ɗo sonnaaɓe ɓen fof ko ɓe sayyidat. Kala haray no ɓorni haa moƴƴi, ɓurɗen tanɗinagol. Kono sey a yaltiiɗa ɓorni ko kelɗi, ko hombo suusu ma darnugo inna dragete fii yo wondu ma fii ɗum ɗo? Fanɗay, hay si waɗay, kono fanɗay. Kono ndaaree jooni ko wona ɓorneede kon, koye jupe serré hoy, koye pantalon hoy, koye mini hoy, yalta enɗi ma ɗin fof no ka yaasi. Woɓɓe jooni ko seekugol ɗo ara endu ɗum taw ko enɗi ɗin ko yaltitu, wuddu ndun ko yo yaltitu, buse ɗen ko yo yaltitu. Si a yalti, ko njelo darnay ma, ko njelo signalay ma? Hakkunde mon onon ɗo ɗiɗo, ko hombo woni komoojo on? Ɓay pellet no laaɓani en ɓanndu sonnaajo ko haani ko mareede, ko si ɓe inni on ko on kaŋŋe, ko on jaaman. A arata tun tawa kaŋŋe e jaaman no yaniri ka leydi ni, sinaa ko goɗɗo majjiri mo. Kaŋŋe e jaaman ko ko jasete irte ka nder leydi, sonnaajo on ko ɗum du'ano wonde. Na gorko kala du'ano ma yiwde ka yaasi. Sabu valeur ma on ko ɓanndu maaɗa ndun. Ko protégugol hoore ma. No woodi yimɓe merituɓe yi'ugol ma. Ko acceno hara ko ɓe yi'ata ma. Donc, fii tun yen faamu ko Allah wi'i kon, "Humu sufaha'u." Ɓen waɗuɓe ɗum, ɓen wowlayɓe ɗum, ko kamɓe tigi woni komooɓe ɓen. Eɗe hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo, ko hombo woni komoojo? Ɗo haka parti ka sonnaaɓe, ɓorniiɗo haa moƴƴi, e yaltirɗo ni, hakkunde mon e Allah, ko hombo ɓee ɗoo kontete komoojo on? Pellet ko mo ɓornaaki on, mo surraali hoore mum on. Ɗen anndi hay ka mawɓe meɗen ɓen, aymataako ɗo yaha e nder misiide, ma yaha ka esiraaɓe ma, hara ɗa ɓornorino. Ka, goɗɗo no suusa ƴettugol ɗo mini hun, watto, hara buse ɗen fof no ka yaasi, wuddu ndun no ka yaasi, yaha ka esiraaɓe makko, ka biro moodi makko, ma ka baabe moodi makko, pellet o suusa ɗum. Ko fii honɗum? Est-ce que mawɓe meɗen ɓen ko komooɓe? Na komooɓe. Anndi ko an ko wonɗa waɗde ga kon, ko an woni komoojo on. An ɓortiiɗo on, tawa siɗa yaade ka maɓɓe ton, ko ma ɓornoɗa. Anndi ko an woni komoojo on ka. O ɓorniiɗo ɗa conci l'islam, si yani mo ɗon pan, ɓe noddi mo, ɓe inni goɗɗo no mari, mo mari urgence yagol ka esiraaɓe makko, o rewa e ɗon o yaha. Kono an a taway a susta yarde non. Ko ma luɓoɗa goɗɗo goo ko ɓornoɗa, ma ɗum arta ka suudu ɓornoɗa, musiɗɗo julɗo. A anndi ko Allah wi kon, "Humu sufaha'u", kamɓe woni ko moɓɓe. Iwen ɗon ƴetten e worɓe ɓen. Hannde worɓe ɓen no woodi woɓɓe naatay ɓe waɗa seeneji, waɗa kepiiji, e waɗa tigi tigi on ɓornande gangsta. Accita sukundu morla ɗumanno. An, si a ndaari hoore ma, présentement, a ndaari ka juulirde Allah, si a yahi ka juulirde, an a ɓornorike ni, hay si ɗa hunji Alqur'an. Si na hara ɓe annduma ka juulirde ɗon, hara ɓe annduma, hay si ɓe annduma le. Ya ɓorno, waɗa seenwol, waɗa kepiru ndun ɗo, yuppa tuuba ma. Waɗa paɗi ngi yaha. Oɗa waɗa kaftani makko on haa moƴƴa, hay so accita waare goy. O ɓorno kaftani makko on, o ɓorno conci makko ɗin, aron fotton ka juulirde. Billahi alaykum, ko hombo ɓe feƴƴinta yo julnu? Ko hombo ɓe ñata feƴƴana en ɗon julno? Taw yejjito dey feƴƴungol vidéo, musiɓɓe julɓe mo. Kala moɗon yo partage vidéo on, hay so ko nde wootere, no gasa o nafa e woɓɓe goo. Ko hombo e moɗon feƴƴinta e ɗon yo julnu? Ko am wan ɓornoriɗo gangsta on ka, hay an tigi tawa hersa e daragol ka saffa yeesojo. Wallahi, a hewtay tun takkoɗa ɓaawo. Hay non goy si ɗa anndi ɗa waawi julnude, si ɓe inni feƴƴana en ɗon, haray ɗa hersi. Tuma feƴƴuɗa yeeso tawɗa an ko gangsta ɓornorɗa, hino julɓe ɓen no ɓornori non ɓaawo ma, tawa ko an woni ɓe julnude. On faami? Donc, no woodi nokkeli goo ka yahata tawa a wata hewtugol ɗon, ma no woodi woɓɓe goo on fottay tun, tawa ko ma itta seenowol ngol. Ko ma itta kepiru ndu. Fi on nun. Andi ko an woni komojo on, kono ɗa sikkude ɗo ko an woni finuɗo on. Min ɓornotako no koyi ɗo ɓornoto no, ndaari no ɗo wayi, ɗum ka yuɗa ɗum wono waɗirani. Mais si tawi ka sérieux on woni ɗon aray tun, an ko an ɗo tippitoto. Ko an tippitoto. So yaadi ka esiraaɓe ma, wallahi, ko kanko du'oto. Ko kanko ɓen taw julno, hara ko esiraaɓe ma, a ɓornodike non o yaadi, o ay gorejo ma on ɗowtima, ko kanko ɓen taw julno, kanko ɓorniɗo ko moƴƴi ko, hay so janga. An kadi le a susta immoragol no yaha toroɗa hari, mi anda joni, ɓay joni jama on, mawɓe juɓɓen tigi joni ko mbuɗɗi woni ɗaɓɓude. Joni a ɓornoray no faaliraɗa, o yaha ɓe hokkete. Joni ñanko sa waɗi conci diina ɗin a yahi, ɓe fuɗɗo ndarugol ma yuka koyɗe ha ka ley, ɓe innama a jeeɓe no jogiti. Kono sa iwri Amérique ga ma Europe, a yahi ɗa waɗi gensa da rion, a hewta tun ɓe innama haray ko bienvenu. Ɓay aduna on fooli e moƴƴa. Ala kulli haali, musidɓe julɓe tedduɓe, e ko en faamu ɗo haray ko wiwɗen kon, jama on no haani wattande yiili. Ɗum ɗo fof ko o aya ɗo tun faalɗen laɓɓinde ko Allah wi kon ko kamɓe woni komoɓe ɓen, wona ɓeeɗa. Ala innahum humus sufaha'u. Allah wi kono non, la ya'lamuna. Hay ɓe anda taw kamɓe woni komoɓe. So yi jiwɓe ɓornotoɓe sexy yalta no jala goɗɗo ɓorniɗo jilbabu, ma ɗum ɓorniɗo conci l'islam, ma ɗum jala neɗɗo wiwɗo min mi yaltata, mi yahata fijindaru, mi waɗata ɗuma. Wallahi ɓe anda, ɓay ɓe anda kamɓe woni komoɓe. Ma worɓe ɓen kañum kadi. Allah wi ɓe anda ko kamɓe woni komoɓe. Joni non jentoɗen ɓe ɗo moƴƴa. Jentoɗen Allah. Allah daali, "Idha laqul ladhina amanu." Si ɓe fotti e ɓen gomɗinɓe Allah, moƴƴuɓe Allah ɓen, qaalu ɓe wiya, "Amanna," menen kadi ɗo men gomɗini, menen kadi ɗo inchallah, haray meɗen wakkilade, meɗen faala jangude, meɗen wadde ɗum ɗo. Si ɓe fotti tun e karamo koɓɓen. Ɓay en ƴetta en exemple e ko wurɗen kon hande. A yaltay ɗo en tant que yaha fotta ɓe docteur Amadou Wuri en, ma ɗum karamo koɓe meɗen go, tawa ko machallah, ko ma ne'oɗa. Wallahi ɓe an ka dore ɗa faala jangude, ɗa faala ɗumannade. Wa idha laqul ladhina amanu, si ɓe fotti tun e moƴƴuɓe gomɗinɓe Allah ɓen, qaalu ɓe inna menen kadi ɗo men gomɗinino Allah, menen kadi ɗo meɗen wakkilade. Meɗen yiɗi ko ko waɗanton en, meɗen yiɗi ka diina, meɗen yiɗi vidéo ji mon ɗin, meɗen yiɗi bayanaji mon ɗin. Kono hara ɗa andi na ɗum woni ka ɓernde. Allah daali, "Wa idha khalaw." Si ɓe weddike, ɓe yiltitike ila shayatinihim, faade ka shaytanuji maɓɓe ɗin, ko ɗum woni ka hooreɓe bandiyagal ɓen. Hiɗon andi, fayda kala no mari groupe. Julɓe ɓen ɓe mari groupe. Kono tawɓe ɓen kañum kadi ƴetti suɓike waɗugol live, hiɓe mari kamɓe kadi groupe maɓɓe on. Allah wi tuma kala ɓe yiitidoy, ɓe fotti, ɓe inna honno, qaalu ɓe inna inna ma'akum, menen meɗen wondi e mon. Menen ko ko mi yewtiɗa oustaz kaari, ko ko mi yewtiɗa karamoko kaari, ɗum ko haala non, kono men seedira mawɗo. Ko fituyo men seedira. Ayi, si ɓe fottino e sahaba ɓen, ɓen na menen kaddo men gomɗini Allah e nelaɗo. Yon non si ɓe yahi ka hooreɓe bandi, ɓe naafiqiɓe hooreɓe maɓɓe ɓen, ɓe inna, "Hey, taw tewto ko men wolani kon ɓe julɓe. Taw tewto ko men yewti kon sahaba ɓe. Menen meɗen wondi e mum, ɓeɗo na ko feewi ɓe jokki, menen men haajaka e ɓen." Ƴentoɗen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah daali ɓe wi'a, "Inna no menen," subhanallah. Ɓe inna, "Innama nahnu," faame no menen, "mustahzi'una," men jalay woni men jalkita julɓe ɓen. Men jalay ɓe woni. Hara ɗa andi ko wonɗa wolande o kon, ko jalugol mo wonɗa, musidɗo julɗo tedduɗo. Ko jalugol mo wonɗa. Allahu tabaraka ta'ala, o wi, ɓe wi'a ɓe jalay ɓe woni. Jentoɗen Allah. Allah wi, Allahu no Allah, yastahzi'u bihim. O yoɓoyay ɓe joddi jaleɗe maɓɓe ɗen. Kala mo yiwɗen no jooɗo ɗo, jala goɗɗo, jalkitamo. Fi l'islam makko, hara ko fi diina kan jalirɗa mo, no wa'i wo, andu Allah subhanahu wa ta'ala himo maran ma joddi ɗum. Allah wi o yoɓete, kono non o yoɓirtama ɗum. O wi, "Wa yamudduhum," o accay ɓe, o fonta ɓe, "fi tughyanihim," e nder bewre maɓɓe ɗen. Si goɗɗo woni jalowo julɓe ɓen jalkita ɓe, kono non Allah yoɓirtamo, ko ɓeydangol mo bewre nden. Tawa o wata ruttagol, o tallando pardon. Ɗuɗata e maɓɓe. Ɗuɗata. Ɓay ko Allah wi o accay ɓe ɗon. Hiɓe yaha ɓe buman bumanno e nder bewre maɓɓe nden. "Fi tughyanihim," e nder bewre maɓɓe ɗen, ya'mahuna, hara ko ɓe wembiɓe, ko ɓe hiɓe buman buman no nder ton. Yani, oɗo ko woni ñande o ñande seytane addanay ɓe goɗɗum ko holla ɓe, yo ɓe jokku ɗum, ɓe sikka ko ɗum woni ngurdam. Ñande o ñande ko yawgol concert, ko yawgol boîte, ko yawgol plage, o siga ɗiɗo yiyata ngurdam maɗam fou. Musidɗo julɗo, a heɓata tan ammo freinata wonde, freina ha ɓuuɓa, daroɗa. Mijoɗa kon to fokkitoɗa. Ko ma julɗo heɓa ɗum, musidɓe julɓe. Ko ma heɓa tammo wonata an tun freina hoore ma, wi'a, "Allah, kon to mi fokkitinini. Nde hitande ɗo fof, kon ɗum mi waɗi. Si mi maayi hande, hande, ɓay pellet ko golle ɗen ñaawete. Koko waɗɗa kon ñaawoyteɗa." Allah toñatama. "Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun." Allah wirnaymo konɗe wadde kon, kono noon kadi o toñata en. Joni noon si a hewtoy a tawi Allah, mijiti hitande nden fo 2020, 2021, 2022, ko waɗɗa kon fo musidɗo. Kalkilani hoore ma, si Allah ƴettanima ɗum hara ko tan leerji ma ɗin fo les 24 heures e nder hitande nden fo, kalkili moƴƴi ɗi waɗɗa ɗin e boneji ɗi waɗɗa ɗin. Ɓay kala tan mo woni a waɗali fus, hara fus a gollali mo, sina hara a ɗaani. Hara a gollali mo, hara a perdi on tan ɗo. Hara dey na inugol ko tanji taw ɗi bonnoɗa ɗi. Tan leer mo jooɗiɗa, tawa fus a waɗali, sina inne ndarugol Facebook. Si tawi koko harmi wonɗa ndaro ton, on ɗon ɗa andi déjà ko boni woni ton. Jonno wiyen a jooɗi tun fus a waɗali. A jooɗi ni tun, a perdu on tan ɗo. On ɗon ko kontoyte ko zéro. Jon non tanji non ɗi wonɗen bonnude Allah subhanahu wa ta'ala ɗi. On faami. Donc, ko ma freina hoore ma anda ko honto fokkituɗa. Allah daali, Allahu on do o yoɓoyay ɓe joddi jaleɗe maɓɓe ɗen. O wi ulaika ɓe wawɓe non, kala wawɗo ni, jentoɗen moƴƴa dey, kala tawɗo golle makko ɗen ko jooɗagol. Jala julɓe ɓen, sabota ɓe, Allah wi ko ɓeɗo woni ashtarawu dalalata, aw istarawu dalalata, soodituɓe majjere nden, bil huda, ɓe yeeyti peewal ngal. Ko ɓeɗo woni ƴettuɓe peewal ngal Allah jonni ɓe ngal, on andi ñino ko julɓe ka. Allah wi no yahdillahu man yasha'u. Ko mo Allah yiɗi wo okkata l'islam. Jon non so okkima ko an andi sa jogora e juɗɗen ɗiɗi, e sa jogora e ciɓa tunkun, e sa liɓa e dampirawa balon. Ko an andi. Kono nde Allah tagunoma, o tawɗa baben ma ko julɓe, biro ma ko julɓe, mama soro ma ko julɓe, man pati ma ko julɓe. Ɓe toɓɓirma l'islam, ɓe fembuma inde julɗo, musidɗo julɗo. Ɓay a heɓi certain âge ɓe toɓɓanma l'islam on, ka hewɓuɗa ɗum ɗo wo andu Allah hollima ko falnama ko l'islam, ko moƴƴere makko nden o falnama. Sina ɗum o addeteno, tawa mawɓe maɗa ɓen ko yahaynoɓe ka church. Tawa mawɓe maɗa ɓen ko yahaynoɓe ka barji yaroya. Ko ton o waɗayno maagoy, ɓay na an addi, na an sélectionné kon ɓe wonta mawɓe maɗa ɓen ka. Kombo men sélectionné a inni ko ɗo mi faala woni biro an, ma baaben an. Kamɓe kadi na kamɓe sélectionné go a inni ayya woni ɓiɗɗo maɓɓe. Ɗum ɗo ko sélection mo Allahu subhanahu wa ta'ala waɗi e gandal makko, e muñal makko. Jon non ka Allah sélectionné ma ɗon waɗuma julɗo, hannden kadi ko ɗon woni o hollima an himo yiɗanma diina kan, himo yiɗanma l'islam on, himo yiɗanma moƴƴere nden. Allah wi jon non ɓe waɗuɓe ɗum ɗo, tawɓe ɓe laaɓana Allah, ɓe laaɓana julɓe ɓen ka ɓernde. Si a moƴƴay musidɗo julɗo, ko ma laaɓana Allah, laaɓana julɓe makko ɓen. Ko ɗum woni ɗum, tawa ko sattan ma wo, ko satti ɓili wo ko ɓe innata kon, diina ma kon no ɓuran ma aduna ma o. Diina ma kan no ɓuran ma aduna ma o. Allah daali ko ɓe ɗo woni, istarawu dalalata, soodituɓe majjere nden, bil huda, woɓɓe wiya ɓe suɓi majjere nden, bil huda ɓe acci peewal ngal. Woɓɓe wiya ɓe soodu majjere nden, ɓe yeeyti peewal ngal. Allah suɓani ɓe peewal ngal, jonni ɓe haa gasi, ɓe naɓi ngal, ɓe inni, "Miɗo mari ɗo peewal, miɗo yeeyude, kombo jogii majjere." Ɓe ƴetti majjere nden, ɓe ƴetti peewal ngal, ɓe liɓi, Allah ƴetti ngal jonni woɓɓe. Ko ɗum waɗi o yi'ay ñande wo ñande no woodi heeferaaɓe wonɓe naatugol l'islam. Si ɓe naati, ɓe jogoto haa satta, ɓe jogora wallahi juuɗe maɓɓe ɗen, doole maɓɓe ɗen fuu. Kala tawɗo kanko naaka l'islam o jibina. Si Allah hollimo ngol laawol, o andi ɗum. Ɓe jogoto haa satta ken kamɓe, par ce que ɓe andi ko keye, ko ɓe ɗaɓɓuno, ko ɓe faalano woni ɓe heɓaali. Koko mawɓe maɓɓe ɓe wonno heɓaali, ɓe heɓi. Kono enen, en anda valeur l'islam haa feƴƴiti. Ko ɗum waɗi piiji ɗin fof enen ko zéro e meɗen. Allahu tabaraka ta'ala o wi, "Fama rabihat tijaratuhum." Awa non ngu ngeygu ngu ɓe waɗi ɗo, o commerce mo ɓe waɗi ɗo, ɓe tonaaki e o ɗo, bal ɓe perdi o ɗo. Ɓe perdi o commerce maɓɓe ɗo. Wi'uɗen ko ɓe ƴetti kon peewal ngal, ɓe yeeyiti, ɓe soodi majjere nden. Allah wi, "Fama rabihat tijaratuhum." Ɓe tonaaki e ɗum ɗo, ɓe perdu. Nde tawno wa ma kanu, ɓe wonaali muhtadina, feewuɓe, ɓe wonaali kadi feewoyooɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum waɗi no hulɓini haa aden heɓi lande buy, siɓɓe meɗen arɓe ɗo naatiri ka laawol ɗo. Ɓe noddanmi, ɓe inna hiɓe windude histoire ji maɓɓe ɗin. Ko ɓe yahata ɓe yewta kon. Wallahi, yimɓe buy noddilan ɗo. Ɓe wi ɓe yewtama, tawa kadi ko siɓɓe meɗen julɓe woni ɓe conseil de ɗum, subhanallah. Siɓɓe meɗen julɓe conseil ɓe, yahu wi'a ko ittuma ka leydi ma, ko parce que a acciti l'islam ma on, a faala wonde chrétien jo, a faala wonde juif jo, kono yimɓe ma ɓe jaɓaali. Ko ɗum raɗi ma. Ko ɗum ɓe raɗor ma. Subhanallah. Musidɓe julɓe tedduɓe, ene l'islam men on hewtani en haa ka yahen, tawa en wi'ay ko diina men kam faalɗen accitugol fii to en heɓu aduna. Onon arɓe Amérique ɓen, hakkunde mon e Allah, onon arɓe ɓen neeɓaali ɗo. Rewɓe ka laawol ɗo ari. Ko njelo e moɗon tawi Amérique kono miijorno no woniri. Njelo e mon. Tawa kono miijornoɗa non, no reevirnoɗa non, no sikkinoɗa non Amérique no laba, no mari ɗi fuu. Kombo e mon tawri ko non Amérique wayi. Wallahi, ɗen andina non tawruɗen Amérique. En tawa Amérique na no wayi fiw. En fof ɗen andi ɗum. Awa ɓay en tawi na no wayi, wota en jaɓu aljanna men o yeebo e sabu koko tawɗen ɗo. Acce ɓe hewtali ga ɓen, ɓen ɓe reeva. Ɓe rewa ko ɓe rewata wo fiyo ɓe aro. Kono onon arɓe ɓen o yi'i ka tawɗon jama on ɗo. Yo goɗɗo faale fi kaydi. Yo goɗɗo faale fi kaydi haa o wi'a ko diina makko kan o acciti, wona o julɗo. Ara ɓe winda ma ka religion ma, parce que Amérique ɗo, si a ari, haray ko ɓuri heewde ko religion ma no anda ko honɗum ka kaydiji ma. Ɓe winda ma ko a keefeero, ɓe winda ma ko a annasara, ko a chrétien jo. Jon non onon faalaɓe wadde ɗum ɓen, faame si a yahi ko ma wolnaɓe ko coociru hondu yahata, ko église on bo yahata. Wonde ɓe aroy hay landogol ma, ɓay a accitiji woni a ari ɗo, ko prêtre jo hombo woni ka coociru to. Neɓata si a yahi a windi histoire ma on, a yahi a wi ɓe ko ɗum ɗo, procédure ma on jokkoyte ha tawa ko ma yaha ka coociru watta jentagol. Parce que ko ma hollaɓe preuve, ɓe portoɓe ɓe feeta musidɓe julɓe tedduɓe. Ko ma hollaɓe preuve wondema hiɗa yahude ka coociru ton, hiɗa assistude. Dimasire kala hiɗa ton. Wonde ñan amata ɓe lando ma photoji an e maɓɓe ko ƴettuɗon nder ton. Ɓe amata noddugol, subhanallah. Yurmi wallah. A yahoye ha ɓe inna ya noddu prêtre jo on, pasteur jo wonɗo ton on, o ara o wonana ma témoin wonde ma hi ko a membre jo église makko on. Yo henan on. Fewndo ka fuɗɗotoɗa ɗon histoire on a andata, kono ko non yahoyta ha procédure on hewtoyay ton. Parce que ka sappo, njowo ari ɗo wiɓe, accitu diina mum ka wo, ɓe uddinoto joni ɓe ndaara, est-ce que ko wona ko wolede ko won ka ko fenade. Fi honɗum ko enen woni anda hoore men, kamɓe ɓe andi en. Enen, en anda ko en homɓe. Kono wallahi, chrétien ɓe ɓen, hiɓe andi ko hombo woni julɗo. Hiɓe andi ko hombo woni julɗo. Hiɓe andi sattata ha julɗo accita diina makko kan. Mawɓe meɗen addanoɓe ɗo esclavage. Lande histoire janguɓe ɓen, maɗo yawɓen ka museum ji Amérique. Mawɓe meɗen addanoɓe ɗo ɓen tawi ko julɓe ɓe mahaydu e diina maɓɓe kan. Addanoɓe travail forcé, wallahi. Fulɓe Fuuta, kaburuji maɓɓe no ɗo o addanoɓe tawi ko ɓe addanoɓe esclavage. Kono ɓe maayidu e diina maɓɓe kan. Ɓe maayu tawi ko ɓe julɓe, ɓe windi defte. Tawi le ko addaɓe gollugol travail forcé. An immoɗa arana hoore ma. Goto forsatama. Amérique ɗon tawa e loi maɓɓe on wondema neɗɗo reway kala ko o faala. Hay so ko leggal moƴƴinɗa inɗa a reway. Ɓe jonnuma permission ya rewnga, goɗɗo sakkatako ma. An ara ɗo wi'a an a accitu diina maɗa kan. Kamɓe hiɓe andi ɗum wawa wonde. Ko ɗum waɗi nelaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nyande ɓe senino Makka, ɓe siñoyi sulhul Hudaybiya, nyande heferaɓe sakkinoɓe Makka, ɓe wi on natata Makka. En signay traité, en jangino ɗum ka histoire Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. En signay traité wondema piiji dan Muhammad a signanay men ɗin, yiltoɗa kadi hikka. On natata Makka aroyon ko arata. Nelaɗo on sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki kala ko landi ɗon hande, onon Quraysh Makka, mi jaɓi. No tawano e proposition mo Quraysh Makka, heferaɓe mo ɓe wi'anno Nelaɗo, ɓe wi Muhammad a signanay men ɗo o. Kala julɗo jaɓuɗo ma, tawi meɗen nangi mo, par ce que ari buyno jaɓuno l'islam, hiɓe soka Makka, mawɓe maɓɓe ɓe jaɓali ɓe yalta. Heferaɓe Qurayshiyankoɓe Makka, ɓe nuli Suhayl ibn Umar, Suhayl ibn Amr, ɓe wi yahu wi'a Muhammad, no tawa e ko men recommandi mo kon, ko men wi'i o signe kon, kala julɗo iwɗo ɗo o, jokki mo Madina, e hoore tawi na menen permetti mo, men artiroyay mo, o jaɓanay men ɗum. Kono kala julɗo iwɗo ton Madina, acciti dina makko kan, ari ga, menen men jontata mo on ɗon. Subhanallah, ndaare sendore kefeero. Kala an menen iwɗo e amen yahi jokkuma, a artiray mo. Kono kala iwɗo ka ma ari ga, wi fattike men, o yalti dina ma kan, menen men nattata mo, o aranta mo. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, signe mi windi, ɓe maaki Ali windu mi waɗay. Sahaba ɓe maaki Nelaɗo, on nani ko o wowli kon, Nelaɗo maaki mi nani. Ɓe wi'i si julɗo iwi Makka yahi Madina ko en artir mo ga. Kono si julɗo iwi Madina, ari Makka, fi honɗum, fi fattagol ɓe, haray wona en, na en aran mo enen. Nelaɗo maaki enen. Ko ko wiyete iman. Min miɗo andi, miɗo hooli julɓe jokkuɓe lamɓe. Miɗo andi ɓen ɗon, imanu maɓɓe on jasi ɓerɗe maɓɓe ɗen naati nder ton fermike yaltata abadan. Yaltata abadan. Heɓata ko julɗo iwowo ɓawo an arta Makka e kefeeru. Ɗum ala, heɓata ko. Si ɓe ɗaɓɓi ɗum, min mi signanay ɓe, par ce que miɗo andi waɗata ko kamɓe huli fi diina maɓɓe kan. Ko kamɓe andi woɓɓe accita e diina maɓɓe kan jokkal Islam. Kono min Muhammad, mi hula yo goɗɗo accitu diina an kan yiltito e kefeeru. Nelaɗo ɓe signo traité on. Musidɓe julɓe tedduɓe, enen ko honto iweten, itteten, argol wi'a ɓe e. Sabu tun faalede kaydi ka maɓɓe. Ɗulle kadi hiɗa wawi wolde ɗum, Allah saloma okkude kaydi. Hiɗon andi ko ɗum woni wadde o probléme, ko par ce que en perdi confiance mo maranɗen on Allah, en ari e yimɓe ɓen. Par ce que siɗa andi ko Allah okkatama kaydi, rewangal wo. Si Allah no hoddiranma heɓugol kaydi, ɓay ko kanko newni ya arnata e ndi leydi. Ko njelo fokkiti Guinée, ɓe ronki natude Europe, ɓe heddi ka ndiyam. Njelo fokkiti Guinée, taw no feeti no jooɗi Maroc, no feeti no jooɗi Algérie. Njelo. Njelo fokkiti Guinée ari ha e laawol maayi, argol Amérique ɗo tigi. E nden ɓe howliɗo suka, mi sikki mo Dalaba, o ari ɗo ha o naati ka frontière. Ka o yiide police ɓen no woni, o naati Amérique few, ka frontière ko ɗon o yani o maayi. Ko ɗon o maayi. En yewti ɗo fi vidéo siɓɓe meɗen arɓe ɗo o, ɓe maayi ɗo, oya on hewtu 20 e jemma, o maayi bimbi accident ɓe waɗi. Ɓe hewti jemma, oya on o maayi bimbi. Pay kum men ɗe balɗe ɗo, waɗi accident no wadde delivery New York ɗo. O waɗi accident ko ɗon o lanni. On kadi ko harɗo neɓaali. Ene, en ronku faamude wondema ko Allah, ko o hoddiri wo heɓeten. Woɓɓe fokkiti a raali, an a fokkiti Allah addima ha ɗo. A ardoy diina ma kan, a ardoy l'islam ma on. Yaha wi'aɓe an a faala accutugol diina maɗa kan, fiya wonto chrétien jo. Fi honno, fi tu ya heɓu diina. Ɓe windama, ok, iw hande ko a chrétien jo. Wi'a ɗum awa a nani a jaɓi. Si Allah ƴentiningol konngol ma ɗon, ɓay no woodi goɗɗum ko yimɓe halal, yimɓe julɓe wowlata, hara ɗin sayiji ɗon ko sayiji ƴawtayɗe, ko ɗum assi Nelaɗo maaki, wota en huɗu ɓiɓɓe meɗen ɓen. No woodi wonde taŋji ndi julɗo o wowlata, a wowlay tun Allah ƴentina. Si ƴenti tu windama, lanni waɗay. Si tawi non olleer ka arɗa wiwɗa ɗon ko a keefeero, wowlanɗa ɓe ɗum, a acciti diina maka. Ko ɗum raɗi maka ma. Ɓay fami ma on faalaka ya wontu keefeero. Ɓe inni ɓe warete. Ɓay ko ɗum wona wowlede. Si a ari ɗum Allah ƴentini ɗum, a wi a woni keefeero, ɓe inni ma joni hande ko a chrétien, a inni na'am. Allah ƴentini ɗum, musidɗo julɗo. Haray ko honɗum marɗa valeur Amérique ko heɓata, ha tawa ɗum sodante aqida ma on, sodante iman ma on, sodante islam ma on. Honɗum marɗa? Haray a naati aya mo Allah wi on ɗo, "Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda." Ko ɓen ƴetti peewal ngal, ɓe jonna ngal, ɓe yahi ɓe ƴetti ngal, ɓe yeeyi, Ɓe soodi majjere nden. Allah wi ɓe ɗo ɓe perdi, wallahi, kala heɓuɗo ɗum, hay si ko kaydi heɓuɗa, haray sitta sa arano Amérique. Si a ari ɗo, hay saygo ara yalta l'islam, sa ari ɗo a windike ko a kefero ka maɓɓe ɗo, taw ko ɗum ɓe jogima. An a hulali Allah, a hersali Allah, wi'ugol a yalti l'islam. Haray sitta sa arano Amérique, an a perdu ko arɗa ko. Hay sa heɓi ɗo des milliards, na non feere a heɓata. Ɓaya ɓura wonɓe ɗo ɓen fof wakkilade. Ngal rewɗa o, mbuɗi ko heɓata ɗo kon fof ko ɗo accata. Ko sey ani nattorta. Awa musidɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗo wona Amérique tun, ko hay Europe kaɗɗen andi ɗum no wadde toon kadi dolle dolle. Yimɓe no adde lando sukkar, wiya kañum faala na julɓe. Woɓɓe no adopta ka maison ji hara ko heferaɓe adopti ɓe. Mi heɓi ɗen lande. Ɓe noddalan ɓe inna joni noon ka ɓe woni ɗo ko heferaɓe adopti ɓe. Kamɓe noon ɓe faala juulude. Kono no ɓe gerdata. A yahi a ɓisike ɗon, a wi ɓe ko a paykun, no gasara ko a marɗo duuɓi 10. O tigi yaha ɓiso ɗon, wi a joni kañum ko paykun. Ɓe ƴetta honɗum, ɓe waɗanama, ɓe ƴettama, ɓe wi, ɓe tawa a susta juulude. A susta nde ɓe ko a julɗo. Ka ɓe adopte ma ɗo. Ɗum kam no woodi hande buy, no jooɗi woɓɓe hara no adopta tawa juulirde ala few, ɓe wata juulirde juma fes. Ka ɓe woni ɗon. Ɗum fop no heewi. Musidɓe julɓe tedduɓe, ndaare ko hawnto aduna on naɓi en. Ko ɗum ɗo waɗuno wallahi mawɓe meɗen ɓen ɓe intéressaki jamais ko honɗum woni leyɗe Porto. Ko ɗum ɗo waɗuno mawɓe meɗen ɓen, ɓe naɓano hay ɓiɓɓe maɓɓe ɓe lekkol, ɓe jaɓano ɓiɓɓe maɓɓe ɓe janga lekkol. Ko ɗum ɓe hulno, ko aduna ɓe hulno. Kono enen ɓay aduna on weeti, en holli Allah wondema jawdi ndi yo heɓo tun no ndi heɓori yo. Ko ɗum waɗi perde ndi no ɗuɗirde moƴƴa musidɓe julɓe tedduɓe. Yo Allah faabo en, yo Allah faabo en ya rabbal alamin. Ko ɗum ɗo no yurmi. Ɗum ɗo no yurmi. Idan wiwɗen kala engagé ɗo ɗo, wi ko o kefeero, yo andu procédure makko o yahoyay ha tawa ɓe oblige mo yaw ka church. Ko obligatoire a yahoyay ka church. Ɓe innatama ko e forcé a yaw. Ko woni ko ɓe landoto ma ko, a taway ko ma ɓanginanaɓe a fenay woni ɓe huto ma hannden kadi, ma ɗum yaha ha tawa ko ma yaha. Ronka heɓude kaydiri ndin, ma ɗum yaha ka church, tawa ko ma yaha ɓe innama ko laabi jelu yawɗa ton, ko ma adda seede a yahi ton, ko honɗum pasteur jo on wowli ton. Est-ce que on pasteur jo no wawi arde setano ma ka justice, wonde ma hi ko a membre jo yahowo ka tuma ton? Ko jelu finance ɗa ton, tawa joni hay siɗa jogui mbuuɗi, ko ma yaha a finance ka cociru ton, ɓay ɗon andi kamɓe, kala yawɗo ton ittay mbuuɗi, a yahay tu wallina. Tawa ko ma yaha wallina. Subhanallah. Musidɗo julɗo haray kontan nden kadi de an e maɓɓe sertu ɗon. Kontan e maɓɓe sertu ɗon. Awa musidɓe julɓe ko wattangol hakkil moƴƴa. Kaydiri ni, ndaare laawol no waton heɓirde, kono hara na perdugol diina moɗon kam. Sabu ko si Allah hoddiri si heɓa kaydi. Ndin kadi ko sa heɓindi si ɗi nafa ma. Minen mi yiɗo mawɓe wonɓe ɗo 30 ans ɓe heɓali kaydi. Nyande ɓe heɓuno green card wal maɓɓe ngal ko nden nyande ɓe maayi. Hay ɓe andali fi magga. Wallahi green card maɓɓe on, o posta arugol. Nyande o hewti ka mailbox, tawi ko fure maɓɓe wona préparé de nattede Afrique. Ngal ƴetta, ngal watta e maɓɓe, ngal natta Afrique. Ɓe habbike ɗo duuɓi jelu, ɓe habbi kaydi, ɓe heɓali. A wona kaydi woni nafa musidɓe julɓe. Aljanna on, ko on Allah ƴetti préparani en, o wa'ani en passeport o jonni en, kala ko reweten, kala ngal fallirten musidɓe julɓe, geren hara en perdali diina meɗen kam. Continue en aya Qur'an o. Allah daali ba'da auzu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahim. Allah daali masaluhum, misal ɓe wawɓe ni, ka masali alladhi, hakke ko misal maɓɓe ngal, yani kaani, no wayi wa on istawqada naran, huɓɓuɗo yiite e niwre. Falamma adaat, tuma kala yiite ngen jalbini, o yi'a ma hawlahu, sera makko ɗon tun. On faami? Allah wi, "Dhahaba Allahu", Allahu on non no wawi ittoyde, "bi nurihim", annoraji maɓɓe, hiyaji, yani peewal ɗin. O ittay annoraji maɓɓe, fewnanoɓe ɗi ɓen e l'islam. "Wa tarakahum", o acca ɓe, "fi dhulumatin", e nder niɓe, "la yubsiruna", ɓe yiyata lawol peewal. Ko wowluɗen kon nani. Wallahi no wodi bonnereji ɗi bonnata Allah ha tawa, hannden kadi Allah subhanahu wa ta'ala o tikkante ha tawa o hollatama peewal. Yo Allah dandu en ɗum. Ko wattango yeeli. Allah wi, "Summun", ɓe wawɓe ni, "summun", ɓe ɗo ɓe pahiɗi few, ɓe nanata lawol peewal. On andi e wowluno hanki, enen ɗi noppi ɗi sutiɗen ɗo, ɗiɗo ko nanayɗi bruwi on ni. Kono noppi nanayɗi gonga ɗin, ɗin no humodiri e ɓernde nden ga. Gite yi'ayɗe gonga jaɓa ɗen no humodiri e ɓernde nden. Ɓernde tigi nanaynde goonga nden ko nder gande woni. On faami? Allah wi jentoɗen mo. Allah wi summun ɓe faaɗi, ɓe pahiɗi gaynanugol goonga. Ɓe nanta goonga few. Sa wolni ɓe goonga tun ɓe jaɓata. Bokko mon ɓe mbobi ɗi kadi ɓe wowlata goonga few. Kala ko ɓe wowlta kon, koko wondi e aduna e fi life. Kono ɓe wowlata fi diina ko feewi aduna. Umyun, ɓe wumi ɗi kadi, ɓe gite maɓɓe ɗe yiyata goonga hannden kadi. Allah wi fahum no kamɓe ɓe kondanama few, la yarji'una, ɓe ruttata ko jamais e laawol peewol. Ko ɗum woni fahum la yarji'una, ko kees kondani. Jon noon si tawi kondanuɗo on ko hombo, ko Allah, taguɗo ma on, okkuma l'islam on, andu haray o tigi perdi. Yo Allah dandu yawde ha tawa ko Allah yurminaynoɗo ma on. Mo tanɗinoɗa on no wawma artirde ko on wiyata summun bukmun umyun. Wallahi ɓe Allah wi'uno ɓen fewndo ne laaɗo. Summun bukmun umyun fahum la yarji'una, ɓen ɓe ruttanoki few, ɓe mayduno e naafiqiyagal maɓɓe ngal. Ɓe mayduno e keferankaku maɓɓe ngo. No tawa e maɓɓe Abdullahi ibn Salul, ra'sul munafiqin. Ala ko katanoka, kono on o mayduno e naafiqiyagal makko ngal. E woɓɓe goo kañum kadi. Idan musidɓe julɓe, wona fewtugol ngol tun Makka juula woni important on goy. Wona wi'ugol tun na in Islamu na jagagol tun titre on inde nde, min ko Boubacar, min nete ko Aliyu, ko Umar. A dartay hoore maako. Wal Seydina Umar, ñallal kala ñallal, ɓe ƴettayno cewum fanɗukum ɓe jooɗo. Ɓe inna koyɗe wolanan kon ɗum waɗɗa hande, kon ɗum waɗanɗa Allah. Juuɗe wolanan kon ɗum waɗanɗa Allah. Ɗengal wolanan ko honɗum waɗanɗa Allah. Gite wolanelan ko honɗum waɗanɗon Allah hande. Ɓe inna kamɓe hasbo hoore ma ko adi a hasboyede. Par ce que machine ko automatique. O ko golluɗen kon Allah kalkilanta en goye musidɓe. Ko si tawi woni pourcentage on ɗuuɗi, o yurminama o naadama aljanna. Pourcentage moƴƴi ɗin. Kono ko golluɗa kon Allah kalkiloyta. Idan musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko en wattan yiili. Allah daali honɗum, walahum no wodani ɓe adabu lette, adimun mawnuɗe. Ɓe winnay noon si tawi mawɗo on tigi. Allah mawnuɗo on tigi. O wi'i hunde no mawni. Haray nden ɗon ko ɗon hatta ko wi'ete kon no mawni. Si tawi Allah taguɗo en on, o wi'i hunde no mawni, musidɓe julɓe tedduɓe, ala ko feƴƴen no wi'en, sina ɗum no mawni. Allah wi walahum no wodani ɓe adabu lette adimu mawnuɗe. O wi kadi, wa minan nasi no e yimɓe ɓen, ha joni kamɓe ɓe naafiqiɓe, mo sélectionnude ɓe. No e maɓɓe, man yaqulu ɓen ɓe no inna amanna billahi, men gomɗini Allah. La, acci hakke, milti ɓawo. O inni ɗo, fahum no kamɓe la yarjuna ɓe ruttatako. O inni aw ka sayyibin ma haram misal maɓɓe ngal no wa'i e immorde no wa'i tawa toɓo. Ɗum woni ndiyan saƴay ɗan. Minas samai iwray ɗan ka asama'u. Fi harano e majje, harano e majjan zulumatun niɓe, wa ra'dun e maƴe, wa barqun e digge. Yaj'aluna hara hiɓe waɗa, asabi'ahum kolli juuɗe maɓɓe ɗen, fi adhanihim ka nder budde noppi maɓɓe, minas sawa'iqi sabu riggagol digge ɗen, hadharal mauti ka hulugol mayde nde. Ko ɗum ɗo watta ka meɗen si maɓɓe no inna, si ndiyan ɗan no riggade na ya fermu noppi ma ɗin ɗum annoɗa. Allah wi misal maɓɓe ngal, wonde hino wa'i tawa ndiyan saƴay ɗan, harano e majjan ko ko wiyete duule. Harano e nder ɗen duule kadi, duule ɗen no wondi e ko wiyete ko maƴugol e riggagol. Ɗon andi ndiyan ɗan ko arta kon Fuuta, harano fettude no sonkude moƴƴa, no riggade. Allah wi jon non ɓe naafiqiɓe ɗo, seke nanugol ɓe goonga kan, hino wa'i wa ko ɓe ƴettata kon noppi maɓɓe ɗin, juuɗe maɓɓe ɗen, ɓe ukka ka nder budde noppi maɓɓe, fi honɗum, fi ta ɓe nanu goonga kan few. No goɗɗo gerdita ɗon non fi hulugol mayde nden, so ndiyan ɗan no riggade no maƴude, kamɓe kadi ko ni ɓe woni pahinɗinirde hoore maɓɓe. Allah inni wallahu no Allah muhitun ko huɓindiɗo humpiti kadi, bil kafirina heferaɓe ɓen, walla naafiqiɓe ɓen. Subhanahu wa ta'ala o daali, "Yakadul barqu", hara maƴe ɗen no eppa, "yakhtafu", ndegol jiloto, "absarahum", gite maɓɓe ɗen, "kullama adaa lahum", tuma kala niwra, yani maƴol ngol jalbinani ɓe, "masaw fihi", ɓe yara ɗum, "wa idha azlama alayhim", singol niɓɓiti e dow maɓɓe, "qamu", ɓe daro. "Walaw sha Allahu", si Allahu on no falano, "la dhahaba", o ittayno, "bi sam'ihim", noppi maɓɓe keneji ɗin. Allah sino falano waɗano ɓe paho, ara ɓe nanata. "Wa absarahum", e gite maɓɓe ɗen ka jara ɓe yiyata. "Inna Allaha", no Allah, "ala kulli shay'in", e dow kala hunde, "qadirun", ko o wawɗo. Wallahi Allah e dow kala hunde ko o wawɗo. Ko ɗum waɗi simo taga woɓɓe, tawen ɓe yiyata, ɓe nanata. O taga woɓɓe, o okka ɓe tawa, ɓe nanay, ɓe yi'ay. o taga woɓɓe hiɓe juuti, woɓɓe hiɓe raɓɓiɗi, kono ɓe fop maɓɓe o wi, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ko ɓurɗo on hulde Allah o ɓuri on marde valeur, musidɓe julɓe. Allah wi ko ɓurɗo en hurde Allah o ɓuri en marde valeur ka Allah. Allah daali, "Ya ayyuhan nasu," ko onon yo yimɓe, ɗo ko fop o noddi. Julɗo e kefeero, ɗo ko décret Allah jonni. Jentoɗen moƴƴa. Si innama to "Ya ayyuhan nasu," andu a nder ton, wakkilo moƴƴa, uddita noppi ma ɗin haray nana. O wi ko onon yo yimɓe, "U'budu," koni wotinɗinere won, "rabbakum," joomi moɗon, "alladhi," on Allajo, "khalaqakum," taguɗo on, "walladhina," o tagi ɓen kadi, "min qablikum," atinoɓe on, "la'allakum," fi onon, "tattaquna," yon hulumo. Jentoɗen ɗo moƴƴa nani, jentoɗen ɗo moƴƴa. Hakke, hakke, koy pay, koy, koy wadde ɗo sonko seeɗa. Mi ndaara so tawi ɓe deƴƴe. Binta! Binta! Fere mundu ko mon ko? Acce, acce, fay kono sonko ɗe seeɗa. Naam. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi, "Ya ayyuhan nasu," ko ono yo yimɓe. Ko satti wo, si tawi hiɗon ɓayɗon andi on tawaylan ga. Feere ala ko ma hoton ka Allah. O wi si, nane, "U'budu," mi yamiri on wotinɗine rewon, "rabbakum," joomi mon. Ko mbo woni on? "Alladhi," ko kanko woni on Allajo, "khalaqakum," taguɗo on, onon ɓe fewndiɓe hande. Ɗum ko sahaba wolanano, hande ko enen wona wolanede. Ɓen ɓe feƴƴino. Onon ɓe fewndiɓe hande, "walladhina," o tagi ɓen kadi, "min qablikum," atinoɓe on. Ɗum ko ittude annabi Adama, kala taganoɗo. Iw annabi Adama, ha ka wonɗen ɗo enen, ha yande enen jibina ɗen. Ko taganoɓe adi meɗen ɗo. O wi, "Rewe Allah on taguɗo on, o tagi kadi ɓen atinoɓe on, fi honɗum o tagiri on? La'allakum," ko fi onon, "tattaquna," yo hulumo kanko Allah rewon mo. Musidɓe julɓe, moƴƴinɓe téléphone ji ɗin fof no andi ko téléphone moƴƴinira ko fi noddugol noto. Hay si tawi goɗɗum go naati ton, connexion naati, Facebook naati, WhatsApp naati, kono téléphone ko moƴƴinira asli muɗum on ko noddugol notoɗa. Moƴƴinɓe oto ɓen fof no andi oto ko moƴƴinira ko fi ya dogingal. Na do fi yon wiru ka samawo, ko fi yon dogingal ka leydi. Na fi ya sodungal, pentangal, makiyangal, darnangal yeeso ma inna miɗo mari oto la. Ko fi ya ƴaw doginangal, pineje maggal on doga ka leydi. Ko ɗum ngal moƴƴinira. Idan, ko tagira ɗen Allah wi ko fi yen hulo Allah. Ko raison on pettani. Ko ɗum so innuna e aya goo, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Min mi tagirali few jinna e yimɓe sina fiyo ɓe rewan pet. Ko ɗum non pet mi tagiri ɓe. Hojjiti kon fof kala ko ɓe golli ka hoore leydi, ko kamɓe ɗaɓɓitani hoore maɓɓe, ko kamɓe woni waɗande hoore maɓɓe. Min objectif an on ko ɓe rewan. Allah wi ɗo kadi, hulen on Allajo taguno, taguɗo en tagi atiɓe en ɓen fiye rewmo. Ndaare Allah no jantano en nani, jentoɗen Allah nani, o andintina en. Fi tuy en andu, vraiment, wallahi, si a jentike ɗum ɗo, an tigi a jewɗotto tawa yeddugol Allah no hersinanima. An a julɗo on, a tawa yeddugol Allah no hersini. Jentoɗen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah daali, "Alladhi," on Allajo, "ja'ala lakumul arda," waɗanɗo on ndi leydi, "firashan," weƴƴitandi, daɗɗandi. Musidɓe julɓe, si Allah waɗano ndi leydi, ɗa haɗe wawi daragol e mayri, en watano daragol e hoore ndi. Si o wanno ndi yeƴƴotondi dimba en, harayno en watano daragol e hoore ndi. Kono nane o wi, rewe on Allajo taguɗo on, tagi ɓen atinoɓe on, he, ndaare Allah, ko on waɗani on ndi leydi ndi wonɗon e hoore muɗum. O weƴƴitani on leydi ndin, o waɗani on ndi firashan. O wi, "Was-samaa," waɗani on asama'u on kadi, "bina'an," maadi hippandi, kippodi. Fi honɗum, ko ɗuha on from ko woniri dow ga kon. Hiɗon andi nge nange, hiɗen andi chauffage magge on. Piiji kadi no dow ga, si Allah ƴettano o asama ko sutiɗen ɗo, o wirni ɗum ɗo, en watano ɓantugol gite men ɗen ndaren dow ga. Piiji ko hulɓini ko woni dow ga ko. Kono Allah subhanahu wa ta'ala, o wi o waɗani en ɗum ɗo asama on, kippodi ko wana heedode hakkunde meɗen e kala ko iwta dow ga. Tawa kadi en golliray ɗum, ko ɗum si avion no immo yaha rewa dow ton yaha. Ko ɗum waɗi si satellite ji ɗi fof no dow ton, hiɗi wawi wongol ɗo ton ɗi surveilla leydi ndi. Ɗon andi plusieurs satellite ko dow ton ɗi woni. Avion je jelu woni dogude hoore aduna on e nder ñallal. Allah wi, "Ndaare o waɗan ɗon ɗum ɗo." Ene na o hanɗen rewude. En hana andi tangol ɗum Allah. Allah wi, "Wa anzala", o tippini kadi, "minas sama'i", immorde ka asama'u, "ma'an", ndiyan. Tawɗan, "fa akhraja bihi", himo yaltinira sabu ɗan ndiyan. Himo fuɗinira sabu ɗan ndiyan, "minas samarati", none e immorde e dimɗe ɗen fuu, "rizqan lakum", ka arsikugol on. Kala leggal ngal yiwɗen, kala fruit mo yiwɗen ka hoore leydi ɗo o, Allah wi ko fuɗiri ɗum ɗo ko sabu ndiyan ɗan. Alaale ñaametemo wonɗen ñaamude ɗo, tawa fruit tawaka e makko. Kala ko wonɗen ñaamude ɗo, koko transforma, kono ko e leggal iwi, ma ɗum e kaakol iwi. Idan Allah wi'i, o fuɗinani en immorde e ɗan ndiyan, o tippini ɗan, non seulement e yaray ɗan looto ɗen, kono o wi'i kadi o fuɗiniri sabu ɗan ɗo ndiyan, o yaltiniri sabu ɗan ɗo ndiyan, none e piiji ɗin. O wi'i non ko mi waɗiri ɗum ɗo, "rizqan lakum", ko arsikugol ɗon pet, ko fitoyo piiji mon ɗi newo, musidɓe julɓe tedduɓe. Ko fiya heɓu ko ñaama, daroɗa an ɓiɗɗo Adama o. Fiya wuuru. Jonno ndaare Allah ka moƴƴere makko. Fi o waɗi ɗum ɗo, o innaali ko julɓe jaɓanɓe lan ɓen tun mi jonnata. Himo jonni ɗum ɗo, julɓe ɓe wona julɓe fuu. Ko ɗum waɗi kefeero no mari ɗo geɓal, julɗo no mari ɗo geɓal, naafi'ijo no mari ɗo geɓal, kulle ɗen no mari ɗo geɓal e ɗan ɗo ndiyam. On faami? Allah daali, joni non ɓay en andi kanko waɗani en ɗum ɗo fuu, o wi, "Mi torike on. Fala taj'alu", woto on waɗan dey lillahi Allah andadan kafidiɗɗo. Wota on rew Allah e goɗɗum. Wota on ɗaɓɓir Allah e goɗɗum ballal. Wota a wonu juulanowo Allah, kono si a maapike, ha karama koɓɓe yahata. Yaha ndaarugol, yaha ittugol sadakaji ko ɓe wolan ma ton, yaha e ƴettugol piiji jalanji gollira. Wota waɗu ɗum. Fala taj'alu, wota on waɗan dey lillahi Allah andadan kafidiɗɗo. Wa antum, onon hiɗon andi, wa antum ta'lamuna, hara onon hiɗon andi no laaɓani on pellet o mara kafidiɗɗo. Enen musidɓe julɓe, enen ɗo fuu, ko hombo sikkiti si ko Allah tun tagata? Ko hombo sikkiti si ko Allah tun we'iti ndi ɗo leydi? Pellet no laaɓani en. En yahata ɗo, sattata ha karamo ko jo inna en ɗo, ko min walliti Allah, ma ɗum scientifique jo, inna en ko min walliti Allah, waɗugol ndi ɗo leydi. Acci hakke de sonko no wadde ka yasi seeɗa. Naam, sattata ha ɓe inna en ko min walliti Allah waɗugol ndi ɗo leydi. Ka. Sattata ha goɗɗo inna en ko kanko woni wallude Allah saƴingol ndiyan ɗan ka. A ko ɗum ɗo Allah inni, wota en waɗan Allah kafidiɗɗo si en haajama goɗɗum, tawale ɗen andi ko kanko tu waɗani en ɗiɗo piiji. Ko kanko tu woni wawɗo waɗude on. Idan ko kanko fewteten toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala. Ko anduɗen ko kanko tu wawi wadde. Allah daali, "Wa in kuntum." Si tawi noon woɓɓe e moɗon, onon ɓe yimɓe. Ɓay ɗo ko yimɓe ɓen fof o noddi. Si tawi woni on sikkitike, mimma fi raybin, wa in kuntum fi raybin. Si tawi woni hiɗon jogi sikke, mimma nazzalna immorde e ko men tippini, ala abdina e dow jiyaɗo amen on, ɗum ko Alqur'ana e sunna on, si ɗon sikkiti ɗum si ko goonga. Si on hoolaki nde deftere, on ni haray on ko ɗum waɗoton, fa'tu bi suratin min mislihi. O wi noddinire awa onon sikkitiɓe fof e hoore aduna on. Ndaare Allah no teeɗi ɗo o. Himo landi ɗo o. Heferaaɓe atinoɓe sakkitiɓe fof depuis tan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haa ka wonɗen ɗo o. O wi kala mo hoolaki Alqur'ana ko goonga. O inni haray miɗo teeɗo on, miɗo nodda on yani, yo on waɗu. Woyi en, woyo ɓe addu simoore haysi ko wotere min mislihi nanditayde seeɗa e yoga e Alqur'an. Na de Alqur'an on fof. Woyo ɓe addu simoore nanditayde seeɗa e Alqur'an. On ni wadu o siɗon faala kadi noddon shuhada'akum ɗin seedeji moɗon. Kala mo hoolorɗon min dunillahi ko wona Allah. O wi onon woluɓe ɗum ɓen siɗon faala na onon tum moɓodire on fof. Si on wawata noddon jinnaji ɗi wonɗon gollidugol ɗin, noddon sanamuji mon ɗin, noddon kala mo nodduɗon. Yo yon tippin aya goto Alqur'an, ma ɗum surawol gotol Alqur'an. Hara hingol nandita e Alqur'ana Allah o. Ɓe wawali, ɓe wawata abadan. Abadan, yentoɗen Allah tun. Allah inni, "In kuntum", si tawi woni onon sikkitiɓe ɓen, ma onon saliɓe Alqur'ana on, si tawi woni on laatike sadiqina ko on gonguɓe ko wonɗon haalude ko o, haray waɗe ɗum miya. Tippine onon kadi deftere Tippine aya, tippine suura gooto addon mo o jannge men yi'a. Taw ɗo yuɓɓi mo no Alqur'ana yuɓɓori non. Tawi ɓe wawata. Allah daali, "Fa in lam taf'alu." Si on waɗaali ɗum, ɗum ko heeferaɓe ɓen, e kala yedduɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. "Fa in lam taf'alu," so waɗaali ɗum, o wi, "Walan taf'alu," toode on wawata. Allah, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala, o confirmi, on déjà ɓe wawata. Ko ɗum woni, "Walan taf'alu." Déjà on wawata wadde ɗum few. On nya, "Fattaqun nara." Hule nge yiite. Allati nge yiite tawnge, "Waquduha nnasu." Ko yimɓe nge huɓɓitiroyte nyande darngal. Gaz yiite jahannama ngen, gaz on. Ko nge huɓɓirta kon ko yimɓe heeferaaɓe ɓen. Ko ɗum woni leɗɗe ko ukkete e magge kon. Ko ɗum woni kembu on, ɓay mo kala meɗen ko goɗɗum feere andi. Gollirayɓe gaz ɓen, hiɓe andi si gaz ala yiite ngen huɓɓata. Gollirayɓe kembu, ɓe andi si kembu ɓuuɓi ma kembu ala yiite ngen huɓɓata. Gollirayɓe leɗɗe ɓen no andi si leɗɗe ala nge huɓɓata. Awa kala ko gollirta, faamu, kum matériel on kum gollirta ɗon, ko yimɓe ɓe woni kum matériel on huɓɓitiroyte ko yiite jahannama ngen nyande darngal. Allah daali, "Waquduha nnasu wal hijara," e kaaƴe wulɗe, woɓɓe na ɗo kaaƴe sanamu, kala hayre lesande, rewira Allah ma leggal, woɓɓe no wi ko ɗum woni wal hijara ɗe ɗo kaaƴe. Allah wi, "Uiddat," ngen non nge maranama, "lil kafirina," wonande kala ɓen saliɓe darti yeddi Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah dandu en ɗum. Kala wiwɗo Allah rewatake, ma kala wiwɗo kañum rewata Allah, kala bunganɗo toniti rewgol Allah, jaɓangol Allah, Allah wi haray yo habbo nge ɗo yiite, ko ɗum o tawoyta nyande darngal. En torki Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en. Haray, e hewtiɗo aya, e 24, en wawa e daragol ɗo bismillahi ta'ala hande. Si Allah won pooɗi balɗe ɗen, janngo kadi wawa en fuɗɗitagol. On yaafoto min no hande, en fuɗɗotono 22 heures telen leydi Europe, ɗum 14 heures kamen ɗo, kono mi hettanoki. Haray ɗo ko ɓuri raɓɓude kon hande ka fuɗɗiɗen ɗon, haray ko ɗo waweten fuɗɗagol nyande o nyande. Mi darana en ɗo leero on, inchallah. Haray ɓe ro ko Allah andintini en, en waway naɓude ɓe ka suuma e ɗo. Andintinen tun hoore meɗen ko yowondiri e nder deftere Allah subhanahu wa ta'ala. Mi andintina on haray no wiruɗen non, hiɗen mari pay koye alyatima hoy e miskinɓe, ɓe wonɗen wallitagol e nder leydi telemile ndin. Ɗen tori jama o yandi mo kala yoɗo ɓe ro ko heɓi, fiyen waw tambitagol koye ɗo pay koye. Yimɓe ɓen waɗi seeɗa, kono haray ɗen hatton jini ko ɓuri ni, sabu ko faalɗen ɓe waɗande kon, ɗon andi haray ko ko ɗum anni. Hino pay koye koye ɗo. En hollino ko yanki, wiwɗen sago meɗen haray ɓeɗo, en sanzanay ɓe o situation de vie maɓɓe ɗo, inchallah. Haray tawɓe ɓen anda zel meɗen on, zel meɗen on ko 347-523-3007. Haray ko numéro men zel on non, fi kala faalaɓe wadde zel. Amma wonirɓe ɓen Afrique, tawi ko Orange Money, numéro men on ko 620-40-03-13. Haray ko ɗum woni numéro men on ka Orange Money, inchallah. Eɗen mari kadi numéro wonɗo Sénégal, mi ɗaɓɓitamo ɗo heñade, mi holla on. Fi toujours, faalaɓe wadde. Eɗen mari kadi, onon wataɓe ɓen ko Cotisop on gollirton. Eɗen waɗi link Cotisop on hoore vidéo on ɗo, inchallahu ta'ala. So ndaari ɗo numéro ji ino ɗo, kono haray no junnetani on onon. Onon siko Sénégal won ɗon, ko plus, on no waɗay tun 221-77-656-80-24. Ɗum ko numéro Orange Money on Sénégal. La Guinée ko 620-40-03-13. Amérique ɗo ko 347-523-3007. Ino ɗo numéro on Amérique, fi an ka tawɓe ɓen ala ɗum annade moƴƴa. Numéro hara oɗon no huccani on ton, kono ala kulli hali haray ko numéro on ni. Ɗen tori wallitagol pay koy koy. Si ɗon feƴƴi, ɗen andintina jama on kadi fi sunna katiji ɗin. E kala mo kala meɗen no heɓiri wo haray, ko lewru tedduno ni, lewru marndu barki, mo kala meɗen yo waɗu. En ginnali ko en addirton e amen ɗo. Kono kala ka yiwɗen miskino no hana wallitede. Surtout affaire ñamete ka sumaye ɗo, waɗanen Allahu subhanahu wa ta'ala. Fewndo ɗo ko tan marché on ni ka Allah. Ko o ɗo woni tan ko Allah wi'uno en kon, "Inna Allaha ashtara bil mu'minin min anfusihim wa amwalihim bi anna lahumul janna." Aw kama qala jalla jalaluhu. Haray Allah subhanahu wa ta'ala fewndo mo yewde aljanna makko on, mo kala meɗen ko yo soodu. Haray ko en wakkilo inchallahu ta'ala, toroɗen Allah yo Allah jaɓan en. En toriki Allah yo Allah ittan en kala andeji ko marɗen kon. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu yiɗo en ha o yaafo en e nder ndu ɗo lewru teddundu. Mi toriki Allah, ɓay Allah honno mari rinɗingol jiya e makko ɓen e nder ndu ɗo lewru teddundu. Mi torki Allah yo Allah rinɗin daaɗe men ɗe naatugol yiite. En fop meɗen mi torki Allah yo Allahu rinɗin daaɗe men ɗe naatugol yiite. Ya Rabbal Alamin. Ya Karim, Ya Aziz, Ya Arhamar Rahimin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mi andintina on kadi onon neniraɓe ɓen surtout ndu ɗo lewru, ko lewru ndu Allah jaabinta du'a ni moƴƴa. Haray mo kala moɗon yo immo toro Allah, surtout ko yowndiri kon fi ɓiɓɓe moɗon ɓe. Haray wo taw weddito ɗum ɗon jemma, imme toro ɗon Allah, ma leer ka won ɗon huntagol ɗon fewton Allah, toro ɗon Allah yo Allah fewnan on ɓiɓɓe moɗon ɓen, yo Allah waɗu onon e ɓiɓɓe moɗon ɓen nantondiron. Kala ko ɓiɗɗo ma on jogi problème, kala ko sattani mo, toro tun Allah. Ko Allah jogi ɓerɗe ɗen, Allah kañum o waway wurtugol mo ñande goo bismillahi ta'ala. Haray daroɗen ɗo, mi wiya non, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si Allah on hoddiri haray en janngo kadi, inchallah rahman.